Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله، سيد الأولين والآخرين، إمام المتقين، صفوة خلقه من خلقه، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، نشرع في المرحلة الرابعة الأخيرة في هذه الدورة حول الرسالة التي معنا، ألا وهي تنبيه الأخيار على مفاسد السفر إلى بلاد الكفار. وهذه المرحلة هي مرحلة ذكر فتاوى العلماء في السفر لبلد الكفر. Aray, waawen ardinde ko ko haanuɗen ardinde ɗo. Kono yo siɓɓe tedduɓe, hiɗen naata e marhala mo tawata ko nayaɓo, ɗum woni sakkitorojo on e oɗo dawra meɗen e hoore oɗo risala. Kañum marhala nayaɓo on ko jantagol maɓɓe kamɓe muallifu on, fatawaji ɓeɗo karamokoɓe mawɓe e fii ñaawoore yawgol neɗɗo julɗo on e leydi ndi tawata ko leydi keferankaako. قال المؤلف حفظه الله: سئلت اللجنة الدائمة للإفتاء السؤال التالي: أذهب لرحلة كل عام في الخارج، اليونان، النمسا، أنا وزوجتي وطفلتي، ونقضي فترة أسبوعين في البحر والجزر اليونانية الجميلة والحدائق كنوع من الفسحة البريئة. هل يجوز ذلك؟ من العلم أنني أحافظ على الصلاة أنا وزوجتي. زوجتي لا تكشف عن جسدها، لا نأكل إلا الفواكه، لا نحتك بالأجانب ورؤية عوراتهم، أفيدونا بذلك. Haray fatwa arano mo ɓe soggani en ɗo o, ko mo ɓeɗo karamokoɓe ɓe landa, woni ulama'ul lajnati da'ima lil bahuthi al ilmiya wal ifta'i bil mamlakati al arabiyyati as saudiya, bi ri'asati الشيخ العلامة عبد العزيز بن باز، وعضوية الشيخ عبد الله الغديان، والشيخ عبد الله بن قعود، والشيخ عبد الرزاق عفيفي، رحمهم الله. Mana muɗum oɗo fatwa, ko woni ra'isi yaltingol oɗo fatwa, ko Cheikh Ibn Baz alayhi rahmatullah. Karamokoɓe ɓe tawata ko siñuɓe ɓen e hoore fatwa on fii yo o yaltu ɓaawo Cheikh Ibn Baz, ko ɓeɗo tato ɓe jantiɗen inɗe muɗum. Landiɗo o wi: "Adhhabu li rihlatin kulla aamin fil kharij." Miɗo yaha hitaande kala hitaande ka yaasi, ɗum woni ka leyɗe yaasiije, Tawa ko naɓimmi ko fii jinduru, kañum ma e fii ndaarugol piiji e ɗaɓɓitugol piiji e ɗen leyɗe ɗen mi woni e yaade. Ɗum noon Al Yunan, ko leydi Yunan. So innama Yunan, maana muɗum ko Grèce. Leydi wiyeteende ndin Grèce. An Nimsa, kañum ma e ndiɗo leydi, An Nimsa ko leydi wiyeteende ndin Autriche. Landiɗo o wi'i, "Miɗo yaha e ɗeɗo leyɗe hitaande kala hitaande, ana wa zawjati, min e sonnaajo an on, wa tiflati, kañum ma e jiwnganku. Wa naqdi fatrata usbu'ayni fil bahri wal jazari al yunaniya al jamila wal hadaiqi ka naw'in min al fushati al bariya." O wi'i wonde men feƴƴinay ton non ko yaata terlen jonte ɗiɗi. Ka bahruuji, kañum ma e ka ilji. Bahruuji ɗi tawata ko baaruuji wonɗi ɗin, kañum leyɗe ɗen ɗon, bi maana ka sera mer. Wal jazari al yunaniya, kañum ma e ilji ɗi tawata ko wonɗi Grèce ɗin. E non no jiya e piiji ɗi tawata ko site touristique ji maɓɓe, ɗi tawata ko nantuɗi innde ɗi ɓe woni heɓirde mbuuɗi, ɗin ilji wonɗi e ndin leydi maɓɓe. Al jamilati, o wi labaaɗi moƴƴa, wal hadaiq, kañum ma e jardin ji, jardin ji, geseeli, geseeli ɗi min jindata e muɗum, ka naw'in min al fushati al bari'a. Maana muɗum noone, o tawata aray ndaara ɗo ta ko henere moolanaande hentiinde, tawa a jinda e mayre, ndaara piiji ɗuuɗuɗi an e ɓenguure maaɗa nden e wondiɓɓe maaɗa ɓen ka leydi ɗum. O wi, "Hal yajuzu dhalik?" Yarli ɗum no dago, ma al ilmi, wondude e gandal, wonde annani no min uhafidu ala salati ana wa zawjati. Min e sonna am, min juulay waktuuji ɗin fop majji, min alaa yeebude julde hay wootere. Ɗum kadi zawjati, sonnaajo on, la takshifu an jasadiha. Fii men yehi e ɗin nokkeeli, o alaa ñortude ɓornateeri Islaamu ndin e ɓanndu makko, non o feññinandu ka yaasi. Ɗum kadi la nakulu illa al fawakiha. Min alaa e ñaamude sina pomme. Ñaamete e non sina pomme kañum ma e mango e ko nandi mo. Maana mum fruit ji muuyanteeji ɗi. Ɗum ɗon fof ko fii rentagol e ñaamugol ɗiya ñaameteeji maɓɓe, sakko taa ɓe jilli e majji ko harmi. O wi, "La nuhattiku bil ajanibi wa ru'yati awratihim." Ɓe ngalaa kadi ñortude, min ara e ɓee ɗoo yimɓe ɓe taata ko jananɓe ɓen, min ndaara awraaji maɓɓe, ɓaa ka ilji ɗon, a tawi wona rewɓe no ɓorti, worɓe no ɓorti e ko nandi e muɗum. Min alaa yaarde ka ɓen ɗon hikkori ɗon, sakko min fonda e ɗin awraaji maɓɓe non. Jooni non a fii duuna bi daali. Nafee men e ɗum ɗo moƴƴa anndi non men sino dagi e si tawi dagaaki. Sikki o ɗo jantike ɗo mubarriraatiji ɗuuɗuɗi ka. Al jawabu, e maaki, "La yajuzu safaru li biladi ahli shirki illa li musawwighin shar'iyyin. Wa laysa qasdu al fushati musawwighan lissafari, li qawli nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, 'Ana bari'un min kulli muslimin yuqimu bayna adhhuril mushrikin.'" Ɓe juutinaali. Ma'a tuuli su'ali, al jawabu qasir. Ɓe maaki, "La yajuzu, dagotako, as-safaru, setagol, li biladi ahli shirki, ka leyɗe yimɓe shirku ɓen, heeferaaɓe ɓen, illa li musawwighin shar'iyyin." Si wana huunde nde tawata ko newinaynde shariyayankoore. Ɓe addanay en ɗum e fatwaaji ɗi wi'eten ɗi. Sifa neɗɗo nawnuɗo, mo yehi ñawndagol ton, tawa o alaa e leyɗe julɓe ɓen ka o ñawndoyto sifa nden nawnaare. Maa ɗum himo yehi janngugol ganndal ngal tawata ko ngal leydi makko ndin hatonjini e muɗum haajatan maassa, o alaa leydi goo e leyɗe julɓe ɓen ka o janngoya ɗum. Ko nanndi e sifa ɗii ɗoo piiji, maa njulaajo mo tawata ko naɓoowo marchandise e muɗum, o yeeya, o yiltito, o arta, maa o yaha soodugol, o arta. Ɓe addana en ɗin non. Ɓe maaki, "Illa li musawwighin shar'iyyin." Ɓe maaki, "Wa laysa qasdul fushati musawwighan shar'iyyan." Yawgol makko e ɗin ɗon nokkeeli, visitugol ɗin nokkeeli ɗi tawata ko nokkeeli yaajuɗi ɗon e jinndugol e majji e ko nanndi e sifa ɗin piiji, ɓe maaki ɗum ɗo wanaa huunde newinande shariyayankoore non abada, dagotaako. Ɓe maaki li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Ana bari'un min kulli muslimin yuqimu bayna azhuril mushrikin." Ɓe maaki, "Min miɗo dandini e kala neɗɗo julɗo mo tata ko ñiiɓowo hakkunde shirkayɓe ɓe." Tawale mo mari feere eggugol hakkunde maɓɓe ɗon. Ɓe eggi ɗon kamɓe Cheikh on, ɓe addani en kadi fatawa immorde e Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Ɓe maaki, "Wa su'ila Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah, ma hukmu as-sakan ma'a al-awaili liman safara ila al-khariji lid-dirasati li ajli al-istifadati min al-lughati akthar?" Hono lanndi, o wi ko honɗum woni ñaawoore hoɗidugol e ɓeeɗo yimɓe ɓe tawata ko yimɓe lunndiiɓe kaaɗo diina Islam, yimɓe heeferaaɓe, ɓe tawata ɓe rentaaki e ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon, bal ko ɓe yimɓe ɓe tawata ko wonɓe e ñiiɓude e ɗiɗo geddi. Hoɗidugol e ɓeeɗo wonande on neɗɗo setiiɗo o yehi e leyɗe yaasiije ɗen, ɗum woni leyɗe heeferaaɓe ɓen, li dirasati, fii janngoygol. Oɗo non jannde makko nden ko li ajli l istifadati min al lugati akthara. Bi maana ko fii nafitorgol e haala, yani yawgol jannga wana anglais, fii yo o janngu haala kan haa o foora e makka. Oɗo ko ɗum ɗo woni ko woni e hannde. Ɓe maaki, fa ajaba rahimahullah, la yajuzu sakanu ma'a al awaili lima fi dhalika min ta'arrudi at-talibi lil fitnati bi akhlaqi al-kafarati wa nisa'ihim. والواجب أن يكون سكن الطالب بعيدا عن أسباب الفتنة، وهذا كله على القول بجواز سفر الطالب إلى بلاد الكفرة للتعلم، والصواب أنه لا يجوز السفر إلى بلاد الكفار للتعلم إلا عند الضرورة القصوى، بشرط أن يكون ذا علم وبصيرة، وأن يكون بعيدا عن أسباب الفتنة. E Cheikh Ibn Baz ɓe maaki, wonde dagotaako hoɗidugol e sifa ɓen ɗon yimɓe. Yani yimɓe no woni eno makiru no ɗa, eno église no ɗa, eno motel no ɗa, eno, eno, eno. Ko nandi e sifa ɗin peeji. Hoɗidugol e sifa ɓen ɗon, ɓe maaki dagotaako. Sabu non, ko woni e muɗum kon e weeɓitugol makko, kanko yawɗo janngugol ngol, weeɓitagol makko e fitnaaji ɗin. Kañum ma e jikkuuji ɓeeɗo yimɓe heeferaaɓe e rewɓe maɓɓe ɓe. On non si o yehi ka sifa ɓen rewɓe ɓooroto e ko nandi e sifa ɗin peeji. Ka ɓe jindata tahi ɓe ɓorti ɓe laaɓi e ko nandi e sifa ɗin peeji, o weeɓita woni hoore makko e maɓɓe. O weeɓita hoore makko e fitnaaji maɓɓe ɗin. Ɓe maaki wal waajibu ko waɗɗi kon an yakuna sakanu talibi ba'idan an asbabil fitnati. Ka o hoɗata ɗon ko yo taw no woɗɗiti nokkeeli ka fitna o woni ɗon. Maana ka geddi ɗi woni ɗon. Wa hadha kulluhu, ɗum ɗo le fof kadi koye wonɗe wowlirde ɗum, kamɓe Cheikh on ɓe maaki ko alal qawli bi jawazi safari talibi ila biladil kafara litta'allum. Koye hoore wi'ugol no dagani neɗɗo wonɗo janngoyde yawde ka leyɗe heeferaɓe fii janngoygol ganndal hatonjinaangal ka leydi maɓɓe, ngal heɓotaako ka leydi maɓɓe ɗon, ngal heɓotaako e leydi julɓe sinaa si o yehi ton. Ɓe maaki ɗum non wassawabu, ko hawri e sawaba kon ko annahu, wonde la yajuzu dagotaako safaru setagol ila biladil kuffari ka leyɗe heeferaaɓe ɓe, litta'allumi fii anndinagol ton, illa inda daruratil qaswa. Sinaa si tawi hawri o lorritori ɗum ɗo lorritande tiiɗunde, bi maana leydi maɓɓe ndin hatonjini e mum few. Alaa non leydi goo ka o janngoya ɗum ɗon si wanaa ka maɓɓe kamɓe heeferaaɓe ɓe. Ɓe maaki ɗum kadi ko bi shart. Koye hoore sharti. Arano on an yakuna za ilmi wa basira. Hara ko neɗɗo marɗo ganndal Islam. E yi'ande Islam laaɓunde pos, hara mo faami Islam on ala alwajhil matlub. Tawa si o yehi ganndal makko ngal bi idnillahi azza wa jalla ngal wonanay mo sabu, haa Allah subhanahu wa ta'ala danda mo shubuhaaji ɗin, jiɓayeeji ɗin, parce que mo mari ko jittira ɗi, mo mari ganndal muɗum. Ɗum ko sharti aran. Ɓe maaki wa an yakuna ba'idan an asbabil fitna. E nde o wonata kadi ko o woɗɗitiiɗo moƴƴa e sababuuji fitna ɗin. Hara ko woɗɗitiiɗo moƴƴa e sababuuji fitna ɗin. Cheikh Usaymin e wiya yeeso ka ɓe janti shartiiji luttuɗi ɗin. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: "لا يقبل الله من مشرك عملا بعدما أسلم أو يزايل المشركين." أخرجه النسائي بإسناد جيد. ومعنى حتى يجاهل المشركين، هذا خطأ. لا يقبل الله من مشرك عملا بعدما أسلم حتى يزايل المشركين. لا يقبل الله من مسلم عملا بعدما أسلم حتى يزايل المشركين. من مشرك بعدما أسلم، من مسلم عملا بعدما أسلم. Non woni maana o. Allahu azza wa jalla o jaɓanta neɗɗo julɗo gollal ɓaawo o silmude, hatta yuzayila al mushrikin, haa kanko neɗɗo on o potto, o serta e shirkayɓe ɓen. Akhrajahu an-Nasa'i bi isnadin jayyid. Ɓe maaki wa ma'nahu hatta yuzayila al mushrikin, ay haa kanko neɗɗanke on o potto ɓeeɗo yimɓe shirkayɓe. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: "لا يقبل الله من مشرك عملا بعدما أسلم أو يزايل المشرك." يعني الحديث على أصله هكذا. Maana makko, "لا يقبل الله", Allahu jaɓata, "من مشرك", neɗɗo shirkowo, "عملا", gollal, kala ko o golli. Ba'du ma aslama, fodde o silmaali. Shirkowo fodde himo lutti shirku makko on, ko o golli o Allahu jaɓata. Ɗum ɗo ko awwala. Aw yuzayila al mushrikin. Aw yuzayila al mushrikin. Ma ɗum o serta e yimɓe ɓe tawata ko shirkayɓe ɓe. Maana mum, ko ɗum ɓe faala e ɓanginen. Ko neɗɗo ko o golli wo, ko o golli, si tawi ko o shirkowo. Kanko neɗɗo on, ko o golli wo, ko o golli, si tawi hawri ko o shirkowo, golle makko ɗen Allahu azza wa jalla jaɓataɗe fodde o silmaali. Si o silmi kadi, o lutti, o wondi e yimɓe shirkayɓe ɓen ɗon, si tawi hawri o iwaali ɗon kanko neɗɗo on, Allahu azza wa jalla jaɓantamo golle ɗen. Ko ɗum woni maana hadith. Faami ke? الحديث هكذا. وقال صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo maaki, "أنا بريء من كل مسلم." Min ko mi dandiniiɗo immorde e kala julɗo, "يقيم بين المشركين." Mo tawata ko wonɗo e ñiiɓude hakkunde ɓeeɗo shirkayɓe. Tawa himo waawi kanko neɗɗanke on eggude e on ɗon nokku. رواه أبو داود والترمذي والنسائي بإسناد صحيح. Ɓe maaki, "والأحاديث في هذا المعنى كثيرة." Cheikh on ɓe maaki hadisaaji arɗe ɗen e ɓangingol sifa ɗum ɗo, harmugol wongol makko ɗon. Ɓe maaki ɗum ko hadisaaji ɗe tata ko ɗuɗuɗe moƴƴa. فالواجب على المسلمين الحذر من السفر إلى بلاد أهل الشرك إلا عند الضرورة القصوى. Ɓe maaki ko waɗɗi kon e dow julɓe ɓen ko rentagol e yawgol e leyɗe yimɓe shirku ɓen, si wona hara ko lorritande nde tawata, yani ko hatonjinande nde tawata ko hatonjinande tiiɗunde. Si wona ɗum non ari koye ɓe rento. Ɓe maaki, "إلا إذا كان المسافر", si wona hara kanko neɗɗo mo tawata ko setotoɗo o, "ذا علم", ko o jon gandal, "وبصيرة", e yi'ande sellunde, ɓe maana jon gandal Islam e finde sellunde e manhaji sellunde. "ويريد", hara kadi himo faandi, "الدعوة إلى الله", o naɓi mo ton ko fii yo o noddu faade e Allahu azza wa jalla, "والتوجيه إليه", kañum ma e fewtingol yimɓe ɓen faade e diina Allahu subhanahu wa ta'ala kan e rewgol mo kanko Allah. Ɓe maaki, "فهذا أمر مستثنى." Ɗum ɗo ko huunde nde tata ko ittintinaande e fii harmugol yawgol ngol. Si tawi neɗɗo on ko woni yaade ton ko waɗugol da'wa, o nodda yimɓe ɓen ila tawhid. Goo hara ko ذو علم وبصيرة. Bi maana mo jogii gandal sellungal, mo jogii kadi aqida selluɗo e manhaj salim. O yaha ɗon kanko neɗɗo on بنية الدعوة إلى الله والتوجيه إليه. Ɓe maaki ɗum ɗon ko أمر مستثنى. On ɗon no daganiimo waɗugol ɗum. Ko non Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe laatino hiɓe imminayno sahaabaaɓe maɓɓe yawgol e leyɗe heeferaaɓe fii noddugol faade e diina Islam. Bal Allah azza wa jalla aslan, si o neli nelaaɓe makko ɓen, fa ila ayyi baladin yursiluhum? Nde mo nela ɓe ko faade e leydi ndi tawata ko leydi heeferanka, ko ɗon o nelata ɓe, ɓe ara ɓe yetti. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam no jeyaa ko tinndinta ko, ko jantinen ɗo, immingol maɓɓe oɗo sahaabaajo tedduɗo Mu'adh ibn Jabal ila al-Yaman. Li yad'u ila tawhidillahi azza wa jalla. Thumma li yad'u ila iqamati as-salah. Thumma li yad'u ila az-zakah. Ɓe maaki kamɓe cheikh on, "Wa hadha fihi khayrun azim." Ɗum ɗo no e muɗum moƴƴere mawnde. Si tawi karamokooɓe ɓen immike yehi ton, ɓe noddi faade e tawhid, ɓe noddi faade e Islam, ɗum non ko huunde nde tawata ko amrun tayyib. Ɓe maaki, "Li annahu yad'u al-mushrikina ila tawhidillah." Sabu on ɗon o nodda ɓe woni faade e tawhid, "Wa yu'allimuhum shari'atallah." Anndina ɓe shari'a Allah o, fa huwa muhsin, oɗo ko wonno moƴƴinde. "Wa ba'idun anil khatar lima indahu min al-ilmi wal basira." Oɗo kadi ko woɗɗiiɗo, woɗɗitiiɗo e ko hulɓinii kon, bi maana kanko o hulanaaka sifa ko ɓeya hulanaaka. Sabu non kanko mo mari ganndal, mo mari finde sellunde, mo mari manhaj mo tawata ko selluɗo. Kono o itta ɗum ka Majmu'u Fatawa maɓɓe kamɓe Cheikh Ibn Baz, e mujallad nayaɓo, senngo ɗerol 381. Ɓe addani en kadi ka hikkugol ɗon fatawa Cheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, rahimahullah. Walla konngol maɓɓe kamɓe Cheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Ɓe maaki, "Qala al-allamatu Muhammad bin Salih al-Uthaymin, rahimahullah, la yajuzu lil insani an yusafira ila baladi al-kufri illa bi shurutin thalatha." Ɓe maaki, dagantaako neɗɗo julɗo nde o setoto o yaha e leydi keeferankaaku si wanaa wondude e shartiiji tati, ko ɓee ɗi timma. Si ɗi timmaali, dagantaako mo yawgol ton. Ash-shartul awwalu, sharti arano on, an yakuna indahu ilmun yadfa'u bihi shubuhati. Ko nde laatotoo ka makko ganndal Islaam, ngal tawata o duñiray ngal tiɓayeeji ɗin ka senngo diina. Taa goɗɗo jiiɓoytaa mo hannde kadi e senngo diina makko kan, goɗɗo jiɓataa mo e makka few. Kala ko on ɗon addi e subuhaaji, himo mari ko o ruttira ɗum ɗon, maa laawol no o ñortira ɗin ɗon e hoore makko, taa ɗi luttataa e makko few, ɗi ittataa mo e ko laaɓi kon e diina. Ash-shartul awwal. Anndi non ɓurɓe ɓen wonɓe yaade ko juhhaal. La ya'rifuna hatta ma'na kalimati la ilaha illa Allah. Ɓuyno yaade he o ma'na ɓe annda. Hara ko ma'naha sahiha. Ma'naha sahih. Yaade annda. Ɓuyno yaade ɗo. Ɓe annda hay nawaqidul Islam. Ɓe annda shurutu la ilaha illa Allah. Ɓe annda shurutu shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Ɓe maaki, ash-shartu thani, sharti ɗimmo on, an yakuna indahu dinun yahmihi min ash-shahwati. Tawa himo mari diina, kanko neɗɗo on, diina haɗayka mo, diina hiwayka mo e ɗiɗo ɗi tawata ko mbelenduruuji wonki, tuuyooji wonki. Mo jogitii kulol Allahu tabaraka wa ta'ala, ka tawata ɗum ɗon haɗay mo yaro beere, haɗay mo waɗo zina, haɗay mo ñaamugol riba, haɗay mo ɗaɓɓirgol jamfa, haɗay mo, honno innete, bi ma'ana denndaningal piiji ɗi tawata ko piiji harmuɗi ɗin ka sharia. Ash-shartu thalithu, sharti tammo on, an yakuna muhtajan ila dhalik. Ko yo taw yawgol makko ngol kadi na yawgol fii tun mo mari mbuuɗi o woni yaarude. Ko yo taw ko o hatonjinɗo yawgol ngol. Ɓe maaki, mithlu an yakuna maridan. Misal, hara ko o nawnuɗo, yahtaju ila safari ila biladi l-kufri lil istishfa. Hara mo hatonjini yawgol e ɗen leyɗe ɗon, masala mo mari wona opération watteɗo, ɓe inna ɗum ɗo wattaake sina Europe. Maa ɗum wattaake sina Amérique. Taa leyɗe julɓe ɓen fow, o anndaaka ɗum ɗon wattee. Sifa ɗum ɗon. Aw yakunu muhtajan ila ilmin la yujadu fi baladi l-islami takhassusun fihi. Ma hara mo hatonjini e ganndal ngal tawata leyɗe Islaamu ɗen, alaa ka ngal ɗon gandal hertorɓe jannugol ngal ɗon gandal ka woni. Ta mo hatonjini e muɗum, fa yadhhabu ila hunaka wa yata'allam. O yaha ton, o andino ngal ɗo gandal. Kono ko wondude kadi e reenugol shartiji ɗiɗi arani ɗi. Goo hara gandal ngal no ɗon, ɗiɗi on hara, diina kan no ɗon, tati on non hatonjinande nden ara ɗo. Si tawi hawri gandal ala, ɗum ɗa ala, diina ala, o inni noon mo yaade toon janngoygol gandal adunayankewal ngal leydi makko ndin hatonjini e muɗum. Oɗo so wi janngugol makko gandal adunayankowal ngal, ko fii ko o nafa leydi makko ni, amrun tayyib. Kono si tawi ɗum ɗon wonay sabu haa diina makko kam bona, fa diinu ahra wa awla an yudafa an. Diina kam ɓuri hanndude nde ka jiwngal. Inan hara on ɗon o wawata yaade, dagarta ko mo yawde. Ɓe maki, aw yakunu l insanu muhtajan ila tijara. Ma hara ko neɗɗo hatonjinɗo e ngeygu, yadhhabu wa yattajiru wa yarji. O yaha, o njulo, o arta. Maanaam mum imma o ƴetta marchandise ka leydi maɓɓe, o naɓa ka leydi heeferaaɓe ɓen, walla o yaha o soodoya to maakiti, o adda ka leydi maɓɓe. Taa ko non o woni e yaaru. No ɗum ɗo fof tawa ko o zu ilmin wa basiratin wa diinin. Famane moƴƴa? Ɓe maaki, wa li hada ara anna alladhina yusafiruna fi baladi al-kufri min ajli as-siyaha faqat, ara annahum athimun. Cheikh Usaymin ɓe maaki, ko sabu ɗum waɗi min miɗo yi'i ɓeeɗo yimɓe julɓe wonɓe ƴettude jawle muɗum, ɓe seto, ɓe yaha e leyɗe heeferaaɓe ɓen, taa ko fii tun waɗoygol tuurisiyagal, innugol miɗo yaade mi fowto. Ɓe maaki ɓeeɗo ko yimɓe marɓe bakkaatu e ngun setew maɓɓe ɗon ka sharia diina. Wa anna kulla qirshin yasrifunahu li hadha as-safar fa innahu haramun alayhim wa ida'atun li malihim wa sayuhasabuna anhu yawma al-qiyamati hina la yajiduna makanan yatafassahuna fihi aw yatanazzahuna fihi, hina la yajiduna illa a'malahum, li anna haula'i yudayyi'una awqatahum wa yutlifuna amwalahum wa yufsiduna akhlaqahum. Kamɓe Cheikh on ɓe maaki wonde ɓeeɗo, min miɗo yi'i maadaama na sabu diinayankeejo woni ɓe, ko mo diina jaɓi woni ɓe naɓol. Ko fii tun tuurisiyaagal, ƴeewoygol nokkeeli, e ndaaroygol nokkeeli, e fii innugol ko fowtoyagol woni yaade, ɓe maaki min miɗo yi'i wonɓe waɗde ɗum ɓen no mari bakkaatu. Ɓe maaki kala kadi mbuuɗu ko ɓe woni e ƴettude ɗon ɓe dépense fii kon ko ɓe woni e waɗde ɗon e ngun setew maɓɓe ɗon, ɗum ɗon no harmi e dow maɓɓe waɗugol ɗum. Ko ɗum kadi ko yeebugol jawdi maɓɓe ni. Ɓe hasbiroyte ɗum kadi yawmal qiyamati yeeso Allahu azza wa jal. Nokku ka tawata ɓe heɓata nokku hay e gooto mo ɓe yanñonora ton ka laakara ton, ma mo ɓe jindata ton haa ɓe heɓa hujja. Nokku ka tawata ɓe heɓoyta sina golleeji maɓɓe ɗin nden ñande. Ɓe maaki li anna haula, sabu ɓeeɗo, yudayyi'una awqatahum, ko wonɓe yeebude waktuuji maɓɓe. Ko ɓe yahata ɗon a ton lewru. Ko nanndi si ɓe ƴettuno vacances maɓɓe, ɓe ɓatti karamokoojo janni ɓe diina maɓɓe, kan nafayno ɓe moƴƴa. Wa yutlifuna amwalahum, hiɓe tilfude kadi jawle maɓɓe ɗe. Wa yufsiduna akhlaqahum, ɓe bonnude kadi jikkuuli maɓɓe ɗe. Ɓe maaki, wa kadhalika rubbama yakunu ma'ahum awailuhum. No heewi kadi ka laatoto tawa ɓen nguureeji maɓɓe ɗin no wonde maɓɓe tigi. Wa min al ajab. Wa min al ajabi anna haula'i yadhhabuna ila biladi al kufri allati la yusma'u fiha sawtu mu'adhdhin. Ɓe maaki wonde no jeyaa non e ko hawni ko moƴƴa nde tawde ɓee ɗoo ko yimɓe wonɓe e yaade e nokkeeli ɗi tawata ko leyɗe heeferaaɓe, taw hay hito noddinoowo nanataake ɗon. Wala dhikru dhakirin, wona jantotooɗo innde Allahu ko jantotoo innde Allah. Wa innama yusma'u fiha abwaqul yahud, ko kol yahudankooɓe wuttata guutufe muɗum. Wa nawaqis annasara, e hito talenji annasarankooɓe. Thumma yabquna fiha muddatan hum wa ahluhum wa banuhum wa banatuhum, fa yahsulu fi hadha sharrun kathir. Ɓe maaki ɓe wona e ɗum ɗo fof, dumunde wondude e ɓeynguureeji maɓɓe, e ɓiɓɓe maɓɓe worɓe, e ɓiɓɓe maɓɓe jiwɓe, sabu ɗum ɗo tana moolanaaɗo bononda moolanaaɗo heɓo. Ngol ɗo ko konngol Cheikh Usaymin, iwngol ka Sharhu Riyadi As-Salihin, ka mujallad arano, sengo ɗerol 23 haa e 24. E yiɓe ɗo kadi, ko ɓe jantigo. Ɓe janti ɗiɗo shartiji ɗi tawata ko shartiji tati, hollayɗi en wonde fiyaake on naamu kala woni ko daganto yawgol to. Aray, ɗe ngaddori ɗo ka ɓe janti ka yaaji moƴƴa, ko ɗettuɗen ka Majmu'a Fatawa maɓɓe, wa Rasail Libni Uthaymin. Ara, inchallah azza wa jalla, heɓoyɓe haaju fii hendagol ɗum ɗo wo, so ɓe yiɗi e ɗo e akhi Idrisa bi idnillahi tabaraka wa ta'ala ɓe hendoto. Ara en jonna e mo fii faalaɓe photocopie de fii muɗum ɓen. Donc kamɓe Cheikh Uthaymin alayhi rahmatullah, ɓe yewti fii mas'ala on ko yaaji moƴƴa, terlen ko yaata, fayda page ji ɗi jowi. Fii ko yowndiri e mas'ala yawgol e leyɗe heeferaaɓe ɓen, kañum ma e shartiji mum e ko nandi mum. قال الشيخ الألباني رحمه الله: جاءت الأحاديث تترى في النهي عن مجالسة المشركين ومساكنتهم والسفر إلى بلادهم، فقال صلى الله عليه وسلم: أنا بريء من كل مسلم أقام بين ظهراني المشركين. وقال صلى الله عليه وسلم: من جامع مشركا أي من خالطه فهو مثله. وفي الحديث الآخر: وهذه الأحاديث رحيبة جدا، لو أن المسلمين ينصاعون ويخضعون لأحكامها. من ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: المسلم والمشرك لا تتراءى نارهما، أي المسلم لا يسكن قريبا من دار المشرك، ولا ينصب خيمة مجاورا لخيمة المشرك، بل يأمره أن يسكن بعيدا عنه، بحيث لو أشغل كل واحد منهما النار فإنه لا يرى نار الآخر. Ɗum ɗo ko makta on sawti, mo ɓe addi fi mum, yani mo ɓe waɗi tafrir ka YouTube bi unwan Al-Iqamatu fi Biladi Al-Kuffar, ka Cheikh Al-Albani yewti fi mum. Cheikh on ɓe maaki: جاءت الأحاديث تترى، أي متتابعة. Hadisaje ɗe ngari ko jokkondirɗe في النهي عن مجالسة المشركين. E jooɗagol, wondugol, yani haɗugol e jooɗodugol yimɓe shirkaɓe ɓe, ومساكنتهم, kañum ma e hoddugol e maɓɓe. والسفر إلى بلادهم, e setagol yaha ka leyɗe maɓɓe. فقال صلى الله عليه وسلم, ɓe maaki: أنا بريء من كل مسلم أقام بين ظهراني المشركين. وقال, ɓe maaki kadi kamɓe صلى الله عليه وسلم: من جامع مشركا أو خالطه فهو مثله. Ɓe maaki: وفي الحديث الآخر, ɓe maaki kañum ma e hadise goo ko ari e makko. وهذه الأحاديث, ɓe maaki ɗeɗo hadisaje رهيبة جدا, ko hadisaje ɗe tata ko marɗe miri moƴƴa hulɓiniɗe. لو أن المسلمين ينصاعون ويخضعون لأحكامهم. Sinno hara julɓe ɓen ɓe ɗowrayno, ɓe yankinano لأحكامها, afwan, ɓe yankinano ñaawooje, kañum ɗeɗo hadisaje, ɓe tawayno modi no hulɓini moƴƴa, no mari miri moƴƴa, immagol ɗo yaha e ɗeɗo leyɗe heeferaaɓe. Ɓe maaki من ذلك, no jeyaa e ɗen hadisaje marɗe miri non, قوله صلى الله عليه وسلم, maaku maɓɓe: المسلم والمشرك لا تتراءى نارهما. Ɓe maaki wonde julɗo on e shirkowo on, giiteeli maɓɓe ɗin ɗiɗi wata ɗi yi'indir. Cheikh Albani ɓe maaki, ay maana muɗum: المسلم لا يسكن قريبا من دار المشرك. Julɗo on naayo hoɗu takko galle shirkowo. ولا ينصب خيمته مجاورا لخيمة المشرك. Wata o ƴettu khayma on makko, ko ɗum woni tilliso on makko ko, o darna kon takko tilliso on oɗo neɗɗo mo tata ko shirkowo. Bal si ko woni يأمره, kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ko ɓe woni mo yamirde kanko julɗo on, ko أن يسكن بعيدا عنه, ko yo hoɗu hara mo woɗɗiti shirkowo. بحيث لو أشغل كل واحد منهما النار فإنه لا يرى نار الآخر. Har si oya to shirkowo on huɓɓi yiite, julɗo on yiyataange. Si julɗo on huɓɓi yiite tawa shirkowo on e hoore muɗum, kanko kadi o yiyata yiite nge oɗo julɗo huɓɓi. Idan, Ɗum ɗo fof ko ɓanginangol en, ko laaɓi hentinangol en oɗo masala. Ɓe iwi ɗon ɓe eggani en kadi fatawa Cheikh Salih al-Fawzan, hafidahullah. Ɓe maaki, qala al-allamatu Salih al-Fawzan, walla kon maaku maɓɓe kamɓe Cheikh o. Ɓe maaki, qala al-allamatu Salih al-Fawzan, hafidahullah, "As-safaru ila biladi al-kufri la yajuzu, li anna fihi makhatira ala al-aqidati wal akhlaqi." Wa mukhalatatan lil kuffar, wa iqamatan bayna azhurihim. Lakin idha da'at hajatun daruriyatun wa gharadun sahihun lis-safari li biladihim kas-safari li ilaji maradin la yatawaffaru illa bi biladihim, aw as-safar li dirasatin la yumkinu al-husulu alayha fi biladi al-muslimin, aw as-safari li tijaratin, fa hadhihi aghradun sahiha yajuzu as-safaru min ajliha li biladi al-kuffari bi sharti al-muhafadati ala sha'airi al-islami wa at-tamakkuni min iqamati ad-dini fi biladihim, wa an yakuna dhalika bi qadri al-hajati faqat, thumma ya'udu ila biladi al-muslimin. Cheikh Fawzani ɓe maaki, hafidahullah, ɓe maaki wonde setagol ngol yaha ka leyɗe ɓeeɗo heeferaaɓe dawta. Sabaneede ma noon tawde mo e muɗum kulaleeji moolanaaɗi e hoore aqiida neɗɗo on, finde makko nden, kañum may jikkuuji makko ɗi. Ɓe maaki no e muɗum kadi mukhalatatan lil kuffar, jillondirgol e yimɓe heeferaaɓe ɓen, wa iqamatan bayna azhurihim, e ñiiɓugol kadi hakkunde maɓɓe kamɓe shirkeeɓe ɓe. Ɓe maaki, lakin si ko woni tun, idha da'at hajatun daruriyya, si tawi haaju mo tawata ko hatonjinaano e muɗum, on ɗon si tawi noddi, wa gharadun sahihun, e faandunde nde tawata ko sellunde, li safari li biladihim, fii setagol ngol yaha ka leyɗe maɓɓe ɗon, ka safari li ilaji maradin, wona setagol fii nawnoygol nawnaare, tawa la yatawaffaru illa bi biladihim. Nden ɗon nawnaare ñawndugol nde gasata ka leyɗe julɓe ɓen, sina ka leyɗe heeferaaɓe ɓe. Awi safari li dirasatin, ma setagol fii janngoygol jannde nde tawata la yatamakkanu al-husulu alayha fi biladi al-muslimin. Newota ko heɓugol ngal ɗon ganndal, newota ko heɓugol nden ɗon jannde ka leyɗe julɓe ɓe. Awi safari li tijara, ma setagol fii njulankaaku. Ɓe maaki fa hadihi aghradun sahiha. Ɓe maaki ɗum ɗo ko faanundeeji selluɗi, yajuzu safaru min ajliha li biladi al-kuffar. No dago setagol yaha ka leyɗe heeferaaɓe ɓen fii waɗoygol ɗum ɗo. Kono bi sharti al-muhafadati ala sha'airi al-islam. Ko e hoore sharti tawa neɗɗo on reenoto e hoore sha'airul islamuji. O juulay waktuuji makko ɗin saa'i kala saa'i, ma'a jama'atil muslimin, o juulay juma, tawa kadi alaamandeeji islaamu ɗin, si tawi hawri mo wondi e sonnaajo buumiiɗo, tawa ɓen ɗon ɓe dendaniigal maɓɓe, hiɓe wondi, bi maana e conci maɓɓe ɗin, kamɓe sonnaaɓe ɓen ton, ɓeynguure makko nden kadi e hoore muɗum ka senngo diina ɗum. Ɓe maaki, "Wattamakkunu min iqamati diini fi biladihim." Kañum ma e newagol kadi ñimnugol diina kan ka leyɗe maɓɓe ton. Si innama ñimnugol diina ka wano ñantorde no ara yiide e o fatawa Cheikh Uthaymin mo wiide yo yimɓe yahan e junngo Idris, inchallah azza wa jalla, kamɓe Cheikh on ɓe janti fi muɗum. Si innama iqamatu diin, ƴeewa muɗum ta neɗɗo on o juulay waktuuji ɗin e saa'i majji. Ɓe noddinay kadi ka juulirɗe, ɓe juulay jama'a ton, ɓe juulay jumu'a ton. Tawa kanko neɗɗo on, si ko sonnaaɓe, hara ɓen no mbaɗi hijaabuuji maɓɓe ɗin haa timmi pis, ko nanndi e sifa ɗin ɗon piiji. Wa an yakuna dhalika bi qadri al-hajati faqat, thumma ya'udu ila biladi al-muslimin. Ɓe maaki tawa kadi ko ko woni waɗoyde ɗi jantaaji ɗo, jantaaji dow ɗo fof ko yeru haaju tun woni mo nama. Si tawi haaju on gayni huntaade, o yo eggo toon kisan o yiltito ka leyɗe julɓe ɓe. Nanda si faami? Ɓe maaki, "Amma safaru lissiyahati fa innahu la yajuz." Amma non setagol ngol fii waɗoygol, bi maana touriste yaagal, ma yawgol fii fowtagol, ɓe maaki ɗum ɗon dagotaa. Li anna al muslima laysa bi hajatin ila dhalik. On non julɗo hatonjinayi. Wala ya'udu alayhi minhu maslahatun tu'adilu aw tarjahu ala ma fihi min madarratin wa khatarin ala ad-dini wal aqida. Ɓe maaki, "Wala ya'udu alayhi min." Ruttotako e makko immorde ngol setagol makko fi yawgol fowtagol ma fi tuurisiyagal. Maslahatun, moƴƴere nde tawata tu'adilu. Ta ko moƴƴere fotayde. Aw turajjihu. Ma hara ko moƴƴere nde tawata ko jiccayde, ɗum woni ɓurayde. Ala ma fihi min madarratin, e konko woni e muɗum immorde e lorra. Wa khatarin, kañum ma e ko hulɓini, ala diini, e dow diina makko kan, wal aqidati, kañum ma e finde makko ne. Idan si tawi na ɗiɗa haajuji wondude e shartiji ɗin, daganta ko mo yawgol e ɗen ɗon leyɗe, ɓeɗo yimɓe heferaɓe. Oɗo mako maɓɓe ko ittaɗo ka Al Muntaqa min Fatawa Sheikh Salih Al Fawzan. Su'alu on, rakam makko on ko 221. Ɓe maaki, qala Sheikh Salih Al Luhaydan, hafidahullah, "السفر للخارج للدراسة أرى أنه عمل غير موفق، إلا ما كان في تحصيل علم البلاد، علم البلاد في أمس الحاجة إليه، ولا يوجد إلا في بلاد الكفار. وأما مجرد الذهاب للدراسة أو للتجوال أو لدراسة اللغة، لا أرى أن هذا مما يبيح للإنسان أن يسافر للدراسة في الخارج. وعلى كل أحد أن يحرص على صيانة أهله وبيته وذريته." Kono ko mufarragun, itta ɗum e sawtiya maɓɓe, kaɓe yewti fi hukmu ad-dirasati fi biladi al-kuffar. Kamɓe Cheikh Salih Al-Luhaynan hafidahullahu ɓe maaka, wonde setagol ngol yaha e ɗeɗo leyɗe yaasije, ɗum woni leyɗe heferaɓe fi janngoygol. Ɓe maaki ɗum ɗo, kamɓe ɓe yi'i ɗum na golle ɗe tawata ko golle hawrunirɗe e sawaba non. Ɓe maaki si wona hara tawde ko fi janngoygol gandal ngal tawata leydi on tigi ndin no hatonjini e gandal ngal hattirde hatonjingol. Taw kadi heɓotako kawo janngoya ngal si wona ka leyɗe ɗe woni yaade, ɗum woni leyɗe heferaɓe. Maaki amma no yawgol tu, tawa kanko neɗɗanke on ko naɓi mo, ko fi janngoygol gande ɗe tata ɗe heɓoto ka maɓɓe no. Ma ko naɓi mo ko fi jinduru haylagol tu, ma ɗum ko naɓi mo ko fi janngoygol luga, haala anglais e ko nandi ɗum. Ɓe maaki min mi yi'aali wonde ɗum ɗon no daginana neɗɗo on setagol yawgol janngoygol e ɗeɗo leyɗe yaasije, si tawi ko sifa ɗum ɗo woni janngoya. Ɓe maaki no waɗɗi e dow kala neɗɗo nde o rerɗata e dow aynugol ɓengure makko ɗen, o ayna galle makko ɗen, o ayna kanko neɗɗanke on geɗal ɓe makko ɓen. Jon non ko njelo woni finansude ɗo ɓiɓɓe mum fi naɓugol ɓe ton. Ta ko piiji ɗi anndanɗa hoore ma naafi si leydi ndin no hatonjini e muɗum. Ma hay si leydi ndin no hatonjini ta no woni leyɗe julɓe ka ɗum heɓoto. Ma ɗum e ɗum mun tawa ɓe timmina hay shartiji ko naɓi ɓe ton. Ɓe maaki qala Cheikh Abdullah Al Fawzan, hafidahullah, "Wa idha kana al insanu ma'muran bil hijrati min biladil kufri, dalla ala anna al asla tahrimu as-safari ila biladil kufri istinadan ila hadhihi an-nususi." Ɓe maaki kamɓe Cheikh Abdullah Al Fawzan, hafidahullah, wonde si tawi laatike neɗɗanke on ko o yamiraɗo firgol, iwa e leyɗe heferaɓe ɓen, o yaha e leyɗe julɓe ɓen, ɓe maaki tindinay wonde asli on ko harmugol yawgol makko, o iwa e leyɗe julɓe ɓen, o yaha e leyɗe heferaɓe. Ini mo inna yo iwton o arta kon no immortoya. Ɓe maaki istinanan ka ɓahagol ila hadhihi nususi e ɗe ɗum ɗiɗo nafsuji arɗi fi muɗum. Ɓe maaki lakin law wujida hajatun, si tawi heɓike non haaju, mo tawata tad'u ila safari ila biladil kufri aw il iqamati fiha, tawa on ɗon haaju noddi yawgol ton ma ñiiɓugol ton, ka talabi ilmin, wana ɗaɓɓugol gandal, wana jantorɗen non gandal ngal tawata, ɓe maaki la yujadu fi baladi, ngal heɓotako ka leydi makko, ngal heɓotako ka leyɗe julɓe ɓen, ta leydi ndi ngal no hatonjini e maggal. Aw ilajin, ma nyawndigu, aw lidda'wati, ma ɗum noddugol faade ka diina Allah, fa inna hadha yajuz. Ɓe maki ɗum ɗo no dago, nazaran lil maslahati al mutarattibati ala hadhihi al iqama, ka ndarugol moƴƴere nde tawata ko yowondirnde e ngol ñiiɓugol makko to. Li anna al asla, sabu asli o huwa adamu safar, ko waasegol yawgol ngol. Ko ɗum woni asli o, waasegol setagol ngol yaha. Ɓe maki wa yufhamu min kalami al ulama, no faame non immorde e konguɗi karmo koɓɓe, annahu wonde la yajuzu safaru li biladil kufri, dagotako setagol yaha ka leyɗe keferankaku, illa bi thalathati shurut, si wona wondude e shartiji tati. Al awwal, sharti arano on, an yakuna indahu ilmun yamna'uhu mimma yaridu alayhi min ash-shubuhat. Sharti arano on, tawa bi ma'ana ko yo laato wonande mo wondude e makko gandal islamu yankowal haɗayngal mo e kala ko yanoyta e hoore makko e shubuhaaji e jiɓayeeji, hara mo mari gandal ko o jittira ɗin ɗon haa laaɓa. Athani, ɗin mun ɗon, an yakuna indahu din, tawa himo jogiti diina ga tawata yamna'uhu mimma yaridu alayhi min ash-shahawat, tawa mo jogiti kulol Allah azza wa jalla, ko duñanta mo ɗiɗo. Athalithu, tan mun ɗon, an yatamakkana min izhari dini, tawa kanko neɗɗonke on no newanomo ko feññinta diina makko kan na yo suuɗo, so juulay o juulay waktuji ɗin fi awqatiha ma jama'atil muslimin, o noddinay kadi, o ɓornoto coñci makko diina ɗi, si mo hoori kadi o feññinay ɗum, ɗum na be o suuɗo. Wal qiyami, e daragol, daranagol bi ibadati rabbihi, dewal joomi makko ngal, kama amara Allah, on Allah subhanahu wa ta'ala ɓe yamire. Allah tabaraka wa ta'ala o yamirire. Idan si tawi hawri en taskike e makuji maɓɓe ɗin ɗo fof, en taway yawgol neɗɗanke on ka leyɗe ɓeeɗo heeferaaɓe no mari shartiiji. Gogo on, fermo koɓɓen ɓe maaki ko yo taw ko woni mo naɓude kon, ko gharadun diniyun sahih. Mana faandunde nde tawata ko tabitunde ka diina sellunde ken. Imma ko ɗaɓɓoygol gandal ngal tawata leydi maɓɓe ndin no haton jini, tawa ngal heɓotaako sinaka e ɗen leyɗe ɗo, ngal heɓotaako e leyɗe julɓe. Ma hara o nawnu ko nyawdagol o woni yaade, nden nawnaare makko on nyawdotaako e leyɗe julɓe ɓen ko beeto. Ma hara kanko neɗɗanke on ko njulaajo, o yahay woni o soodoya piiji o adda, walla o sooda piiji o naɓa o yeeyoya to. Ɓe maaki ko sifa ɗiɗo e ko nandi e majji, wondude e aynitugol kadi shartiiji ɗi tawata sen taskike ko ɓe yewti ɗo kon fuu shartiiji nayi. Sharti arano on, ko yo taw mo mari gandal Islam ngal tawata ko nyortira ngal shubuhaaji. Sharti ɗin mo on ta mo mari diina, kulol Allah, ko duñirta shahwuji. Sharti tan mo on, kanko neɗɗanke on hara ko o haton jinɗo. Wondude e ɗi abraadiji ɗa jamtaaɗi e ko wonaa ɗin ɗon sifa waɗoygol da'wa e ko nandi e muɗum. Tawa na immagol tun fii immagol innugol miɗo yaade waɗoygol turisiyaagal, ma miɗo yaade fowtagol e ko nandi e ɗin ɗon piiji. Sharti nayaɓo on, tawa anno inete, an yatamakkana min izhari dini. Tawa kadi himo waawi feññinde diina makko kam, si ko buumiiɗo o buumoto. O waccitay waare, o hippoto kufne makko, o ɓornoto kaftaane makko, e ko nandi e sifa ɗi piiji, o juulay waktuuji ɗin kadi juuletee ɗon ka juulirɗe e saa'i waktu majji on kadi. O hooray kanko neɗɗanke on, tawa o suuɗotaako hay e gooto e ɗum ɗon. Idan ko ɗum, ko ɓe heɓo agrad sahiha, faanundeeji selluɗi ken maqbula fil Islam, jaɓiniiɗi ka Islam. Ka da'wati ila Allah, wa talabi al ilmi alladhi la yujadu inda al muslimin, ay fi biladi al muslimin, aw ilaji maradi, aw tijaratin, aw nahwi dhalika min al agrad as sahiha. Jonon ma'a mura'at hadhihi الشروط الأربعة، وهي أولاً العلم، ثانياً الدين، ثالثاً الاحتياج ila adh-dhahabi. Rabi'an, at-tamakkun min izhari ad-dini wal qiyamu bi ibadati Allahi jalla wa ala. Faamige? E maaki hadha ɗum ɗo ma tayassara jam'uhu fi hadhihi al-mas'ala. E maaki ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni ko newi moɓugol e oɗo mas'ala bi ikhtisar, wondude raɓɓinɗinagol moƴƴa. Maaki wa nas'alullaha, ɗen toro Allahu an yuwaffiqana, nde o hawrindinta en li salihil a'mali, wondude li salihil a'mali, e gollugol ɗiɗo golleji moƴƴi, wal aqwali, e wowlugol ɗiɗo konguɗi moƴƴi. Wa an yujannibana, e nde o woɗɗintinta en, ma yub'iduna an rahmatihi, konko no woɗɗintina en e yurmende makko nden. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.